weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoyi worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni hato masina kame ñoro ene jeeya e gardidi kabruji men Kedougou wuuro wiyetengo Guidji ene tawedera commune mo Banna Fassi ko worɓe ɗiɗo hanki pittali men guitta toon saga 18 heures watɓe ngalɗon baɗalɓe dogui payi hedde keerol hakkude Sénégal kam e Guinée Conakry to leydi Mauritanie musidɗo men Ahmadou Dia ma artanen jillu hoorejo leydi ndi toon to diwan mo Trarza gam ƴellidde kala ko ene wiye ndema maaro e nder leydi ndi to leydi Mali colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi subaka hande o waɗi jillu mum toon to Sévaré gam jillu haɓade kala ko ene wiye heege ƴellidde kala ko fati e banggue nguura to leydi Guinée Conakry Alpha Condé holliti kala jagorɗo mo weltaki yo accita golle muɗum ko heddi en ko kala mone yooɓe yoɓirte ko mone électronique gam haɓade kala ko ene wiye guyka walla borjinde laamu walla borjinde jawdi leydi ndi to Guinée Bissau Oumar Sissoko e mbaalu kala gaño duumiɗo so tawi kaldigal wonti tan ko jaam arta ɗon ɗum noon oɗo saaha teskama jaam arti hakkude leydi Guinée Conakry kam e Guinée Bissau to Côte d'Ivoire hoorejo jagore nde ƴetti eɓɓore mawde no fewi gam heblude sukaɓe kene wona 1500 ujunere suka ko fati e banggue ndema kabruji mena manaw en ha toon to Burkina Faso kame Nigéria ha to RD Congo kame Royaume Sarifa ha fayen ma toon to Guinée Conakry musidɓe Guinée jafoɗon Guinée Équatorial musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimo en moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ene tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗɓadde listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirtini ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko ayo bela ayo mi dangi bela
Mihilnana bela yoro mi joktay bela. Hayo bela yoro mi dani bela. Docteur Djibiso safri yanke witti yanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saha mo gondena. Docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hande mo tawe to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal asle sawi boutique Modou Wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djibiso. Docteur Djibiso ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djibiso ha juma kala humtima. Docteur Djibiso ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗo Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacara Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñaw mo gonduɗa nanɗa ene sakte andu asirti hen. Docteur Djibiso witti yanke ngana cafrowo ñabbuji cuulotoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis mema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donkuɗo yo elle mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo sertu hena. Docteur Djibiso ene safra donkude dañde ɓesgu kono ne kadi kecceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djibiso ene yaltina ha laaɓa. To gonda e aduna he kala sa jokkodire docteur Djibiso omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma. Sa yiɗi jokkodire docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden danɗo faade docteur Djibiso taweteɗo to cuuɗi meɗen Jawara. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mobare jeetati morse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon a Seydou Abouba kabruji men ɗemgal pular no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal arti e wasiyade yimɓeɓe ha tentinde mbawata ɓurde rentade oɗo saama gondena oɗo henna mboros biyeteɗo ha hande coronavirus ɓurɗo ƴellitade hande o e nder leydi Sénégal kala subaka garɗo limore nde ene ɓeydo ɓeydade ko nonne kadi ñawɓeɓe ha e ɓen ronkuɓe fofde ha e ɓen yaltoɓe aduna kala gam teskede Sénégal natani wen peƴƴirde mum tataɓire ɗum jeeyi sababu hanki batu jagorɗe hoorejo leydi udditiri koɗo henna mboros gam wasiyade jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli nde wawata wasiyade ɓiɓɓe leydi ne duttinta masque uji e nder kine mumen nde mbawata woɗɗodirde mbawata rentade nde tawno eɗen jogui ñabbuji korniga taweteɗi e nder ɓalli men ko nonne kadi nde yimɓeɓe kirjinte ko fati banggue fesade woni vaccinade nde tawno ene faddo lawol oɗo hen mboros nataw e nder ɓandu neɗɗo ha joni koye Sénégal keddorɗen subaka hande o jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli holliti ujunere e temedde ɗiɗo e capanɗe joyo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko temedere e nogas e goho neɗɗo tawa enen jogui oɗo hen mboros capanɗe nayo e joyo ko memodirnoɓe e wondunoɓe oɗon ñaw capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo ko rabaɓe anda ka raaɓe ɗumen capanɗe jeegomo neɗɗo ma ballite e fofande oɗo saaha mo gonɗen yimɓe ɗiɗo mbasi hen walla mbiyen yimɓe nogas yimɓe capanɗe jeegomo keeɓi cellal mumen yimɓe nogas koma ballite e fofande yimɓe tato mbasi hen pittali mumen
horejo leydi sénégal ngam haɓade kala ko ene wiye ɗom ka ɗum jeyno sababu waɗino isinaji ɗi ganduɗa ngam haɓade kala kene wiye ɗom ko holliti ñande sappo nduɗo hen lirndu gonɗen mawo hollira wonande isina taw ko KMS3 taw ganduɗa ko isine mawɗo no fewi kaɓatoɗo ɗom ka yoga e nokkuji Dakar kala ha joni koye sénégal keddorɗen toon to Kédougou wuro wiyetengo Guidjine tawi nder commune mo Banna Fassi ɗum ko kikiɗe hanki sanga 18 heures worɓe joguitiɓe armeji ko ɓen tigui jani e sara ngoɗon wuuro ɓe dañi yoɓade pittali yimɓe ɗiɗo ɓen ɗiɗo noon hen goto ko ɓiɗɗo sénégal najo hen goɗɗo ko Mali jeeya ɓiɗɗo sénégal najo no wiyete ko Dandou Keita yarano koye duuɓi nogas e tati so tawi noon ko suka sénégal najo wiyete ko Seydou Sare suka Mali najo jaafo noon wiyete ko Seydou Sare yarano koye duuɓi nogas e tati ɓen ɗiɗo mbasen pittali men waɗɓe ngal baɗal noon dogui payi hedde kerola hakkunde leydi sénégal kam e leydi Guinée to ñooro ko suka gorko jaranoɗo e duuɓi sappo e jeetati mo inde mum wonno Mamadou Yaya Diallo taw kadi ganduɗa ko élève taw ganduɗa ko élève classe en terminal élève classe terminal woni lycée nguna ko toon tigui wo jangganno wo jeeno koto Sare Alassane kam wasi fittanum hanki ɗon ɗo yano inde ene arta taw asamanu ne ƴiwni ne yaltina baade nonne kadi wonde digali kame majali ɗen gandi majali jaltoji ɗi cottotoɗi jalti ɗi ko ɗin kewɗen wiide jamguel ɗi woni ko ɗum ko masata koto nguleki woni hawre mo joguino téléphone makko ne wonno e poste makko on masno notti ko téléphone o nangui ɓerde nde ko ɗon e ɗon o wasi fittandu makko e wiide adjoint maire Ibrahima Sall eɗen mbasi o yimɓe tan ndungu naati oɗo saaha mo gonen nde yimɓeɓe mbawata rentade wadde moɓɓolel so tawi ne toɓa walla wonde e less lekki walla moɓɓodirde walla jogade téléphone portable ma en garto e ndeɗon yewtere taw koye hakkude meɗen e musidɗo men Alhassane Khalidou Ba kumpitiɗo oɗon fannu no fewi subaka hande o hewɓe e nder leydi sénégal ha e ko taari sénégal kala toɓoli jippima yoga e nokkuji leydi ndi waɗi beeli ɓuuɓi caliɗi puɗɗima tudde hewɓe hen hande miijima aƴen jabboyde ɓeɓe gawri ɓeɗo kadi ko ɓe ñebbe ha tenti e ɓen denɗiran men kala hande piniri ko bawɗi e buubaji ngam yaade ƴeewoyde kay oɗo saaha holno iriri ñebbe mumen e nder ndiɗo hen leydi nde ɗo ƴiwonde kama tomde jamma hanki o lutataɓe ha joni koye sénégal keddorɗen ha joni ko toon to sénégal keddorɗen jafoɗon toon to sénégal keddorɗen ma en garte ko fati e banggue ɓamtude nokku wangi yankoɓe e nder leydi sénégal mo hinde tourisme jeeyi sababu sénégal heeɓi ñamade kene fotto wonde 50 milliards ko préje France CFA ko fati banggue hôtelière ji woni tan ko fati banggue ƴellidde cuuɗi hôtelier ji ngam ƴellidde wonande ɓen wangi yankoɓe leydi sénégal e wiide gardiɗo hôtel mo King Fahd Palace woni Mamadou Racine Sy caggal nde covid ari horeɓe laamu leydi sénégal yaltinino ken wona 15 milliards kono ɗo saaha mo gonɗen ko ƴellidde kala ko ene wiye faggudu e nder leydi sénégal ha joni koye sénégal keddotoɗen tuumaɗo Wally Seck yimiyanke ngana ko fate banggue debati gorkati kañumne yalti e deƴƴere mum waɗi vitesse mawɗo no fewi gam rendinde hojjiyankoɓe mum o hinde avocat ji 4 walla 3 ni ɓe o rendini oɗo saaha ñalawma hande o yidde joƴƴinoyde kayitol makko tan to police woni plante makko gam wisdemo yimɓe jeegomo taw ganduɗa ko ɓen wonɓe e réseaux sociaux e kala saaha ene mbiyama ko gorkati debati ne hen nalanke goto jimawno hen kadi almami goto e yimɓe woɗɓe kala ɗum noon oɗo saaha o feliti iwde e deƴƴere makko likkada université Cheikh Anta Diop 97 janggowo toon mo étudiant ɓen goni yowaɓe ɗum noon ko caggal nde bati ɓen disnodirteɓe yurnittoɓe ndenka e kisal duɗal jaaɓi hattirde siftinde on ko duɗal kewgal fitinaji no fewi e nder leydi sénégal a tenti toon to Dakar kono kadi hanki ɓe jaltini wonande ɓen ɓeɓe mbaɗi sakson no fewi hen goto wiyete ko Jarajeuf Serigne Touba on noon ittama riwama tan ha laaɓi ko nonne kadi ene jogui hen joyo ɓe ndiwama kene wona duuɓi joyni hen ko duuɓi ɗiɗi taw ganduɗa kadi ko ɓuuri hewde e mabɓe kala jangganno ko fate banggue fannu droit kono teskama ko ɓen ɓuuri hewde toon fitinaji so tawi ɗeɗo hen gueɗe jokki tan ne ɗamina
ma jam duumiɗo artu toon to duɗal jaaɓi hattirde ngal leydi sénégal yarde konjam teskama e nder leydi sénégal. Ganduɗa leydi sénégal no limore holliri kala hitande walla kala saaha kala temedere sa limi hen 99 ko julɗo ko heddi ko woni ɓe gonani julɓe diinal islam kono kadi jagorɗo kalfinade jeeygo yaltini wonande cimtol muɗum ko fate banggue jargol konjam e leydi sénégal kene wona capantati million jafuɗon 30 million litre 30 million taw ganduɗa ko litre ɗum woni ko yara e nder tan lebbi seeɗa e nder leydi sénégal teskama noon konjam nam ɓuuri wawde yarede koye Dakar e Thiès Ziguinchor kam e nokkuji keddiɗi kala subaka hande walla jamma beɗoɗo henno nokku biyeteɗo Pakka Lambaye toon to Pikine kam tigui sumi kene wona 30 million so qimama taw koye matériel uji ɗum woni ko yaade cuurki ɗum noon nguɗon cuumu andaka taw kono police uditi hen losku mum ko ɓuuri sumde toon ko almuwaruji kame leecce leɗɗe kala ɗum woni ko sumi toon ɗum noon koko moftano toon ene yeeye ɗum woni ko sumi toon sen giwi to leydi sénégal paɗen ko toon to Mauritanie Ahmadou Dia ma artan en kabruji men e leydi Mauritanie ha tente jillu horejo leydi Mauritanie toon to diwan mo Trarza. kabaruji nder leydi Mauritanie jillu horejo leydi ndi Mohamedou Ould Segel Ghazouani ñande hankinde toon to lamorgo diwan Trarza woni Rosso o wawi yottade nokkuji kewɗi beele wawde hurmbidde yoga yebbale tawini jeeya hen ko fate kurmbirgol yebbande fuɗɗugol campagne ndema maaro hitande ujunnaje 2021 hitande ujunnaje 2022 e nder jillu ngu kanko horejo gendi ndi omo yaade jagordo halfinado ko fati e pétrole mine kam énergie wondude mo ya garta e mahanteje wondude kadi e jagorɗo ko fati dije kame laabal wondude e jagorgal kalfinangal ko fati ndema jillu ngu gasi koye ñande hankinde kikiɗo muɗum o natti wuro lamorgo gendi ndi e wiide tawi ko jagorɗo julagu wondude mbaylandi e gueɗe ganni e tourisme ɗo e nder leydi Mauritanie e nder lewru juin ɓe mbawi jaggude fodde 1,jeetati tawi de ɗum ɗon koto banggue caɗele wonande kadi julagu ɗo e nder gendi Mauritanie so woni noon ko yeeyoɓe to banggue prix ji ɓurtuɗi ha ni ɓe ganduɗa kadi yeeyoɓe gueɗe tawi happu mumen koko gasi woɗɓe ɓe kadi ko joguiɓe nokkuji tawi kadi keɓani kayitol yamirore wawde uddidde ɗinɗon nokkuji e nder hen tan kayru jagordu ndu holliri ɓe uddi fodde 72 nokkure tawino hen ko fati to banggue nokkuji to fiyete Mbourou ha e peseriji wondu kadi e usine aji gollotoɓe to hôpital mère enfant kamɓene ɓe mbawi wadde seppo koye ñande altinare hankinde to damal gollordu woni jagordo halfinado ko fate cellal gendi ndi o saaha joni ɓe namdoto ko nde jagordu ndu wawata kadi toppitade ɓe watta e mabɓe hakkille beele kadi wawde moƴƴinde wonande gonka mabɓe ka e inde horejo leydi Mauritanie Mohamedou Ould Segel Ghazouani hono jagordo kalfinado gueɗe nder leydi jaccingol Mohamed Salem Ould Merzouga e ñalde hankinde nder Nouakchott wuro lamorgo ngo wawi kadi rokkude teddungal on ɗon conseiller tawi ko délégué général ko fati e nden ka jambureɓe tawi noon koto banggue ha joni tawi e ko on ɗon biyeteɗo colonel Oliver koye nder saaha kadi nde jillu mabɓe gasannoɗo e nder gendi Mauritanie e wiide tawi ko ɓen ɗon toppitiɓe ko fati e yimɓe lebteteɓe ngundon goomu gendi toppitingu ko fati e yimɓe lebteteɓe tawi ko tumonde jagga kamɓene ñalde hankinde noɓe kolliri ɓe mbawino kadi yilloyade to gonnoɗo horejo leydi Mauritanie woni Mohamedou Ould Abdoul Aziz beele wawde kadi yiide gonka mum ka o saaha joni no siforini kono e wiide mabɓe tawi yaltini on ɗon kabaru ko jayde ami ko jayde laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tan koye tumonde ɓe mbawi yaade toon nde gonnoɗo horejo leydi ndi jaɓani jaɓadeɓe jaɓani joɗodade mabɓe kadi ni haaldude e mabɓe cakkitoroɗen kabaruji e nder gendi Mauritanie ko fati dafu Covid-19 hono no holliri jagordo cellal gendi ndi e ñalde amde hankinde kikiɗo muɗum
jagordu ndu holliri e nder waktuji nogas e nayyi ɗi ko capanɗe joyo e jeetato woni yitaɓe hesɓe ne gondi e ndafu covid-19 e nder waktuji nogas e nayyi ɗi hay goto wasani hen fittande mum capanɗe nayo e jeegomo e nder ɓe cellanoɓe ɓen kepti cellal mumen e tawi noon ko caggal nde fodde ujunere temedde nayo e sappo e tato ko ɓen goniɓe ɓalli mumen kolkisano gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia fade Weltare TV. musidɗo men Amadou Alassane Dia to kay haydi e diwan mum kala keeɓi toɓo mango no fewi ɗen mbiya tan galle ceerno Abou Siraje Sow nde ɓe jahata ɓe jabboya ñebbe sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to Mali. colonel Assimi Goïta horejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen subaka hande talata waɗi jillu mum taw ko jillu toon to Sévaré ɗum noon ko teskede oɗo saaha ngakkude haala nduru ene tawe toon ko noonne kadi kamin guura ne ngakki toon no fewi e wallodirde cate windere haɓatoɗe ɗiɗon fannuji kono kadi ma o yetto toon ngam oɗo saaha sifde toon kene fotto wonde nogas e 3 milliards ngam ƴellidde kala kene wiye ndema ko noonne kadi e ƴellidde guura kam e haɓade kala ke ene wiye heege e nder diwan mo Sévaré to leydi Mali ha hande keddorɗen mandat de arrêt international ɗum woni ko waɗa e biyeteɗo Karim Keita goto e sukkaɓe Ibrahim Boubacara Keita ɗum noon ko tumedemo majjugola jaydiyanke goto guila hitande ujunnaji ɗe 16 haɗa ɗo gonɗen e wiide jayde RFI ɗum noon ko entrepole ɓen tigui jokkodiri e tribunal mo Bamako ngam yidde fawde e makko jungo batu weekend jewtuɗo hen toon to Kidala on batu noon tawtorama pelle kewɗe ne fewi ni tawa hen sete timmuɗo giwɗo toon to Nigéria kamɓe ɓen disnodirteɓe iwɓe e nder windere nde kala dogannoɓe koyɗe jamde jaam duumiɗo artata e nder leydi Mali tawtornoɓe sifande algé hitande ujunnaji ɗe 15 e tawtorede jagorɗo on fannu ko fati banggue beldal mo leydi Mali kamɓe tawtorede yoga e yimɓe gouvernement mo leydi Mali nden jonde noon toon to Kidala hakkunde ɓen wonnoɓe rebelle en kono ne kadi ɓen wiyeteɓe plateforme wonannoɓe armée leydi Mali ɓen kala oɗo saaha ɓe mbaddi sifande ngam rendidinde seppo ngam rendidinde sembeji mabɓe ngam hutorade sembe goto tawtude laamu leydi Mali tambade nden ka e kisal diwano kala ha joni toon to Mali keddotoɗen ma en jaa toon to Kadiola kene fotto wonde capanɗe jeeɗiɗi ka woni ko yiita toon ko fate banggue paludisme eɗen gandi paali ko hunde hulɓinide no fewi yawde war tawa koye sukaɓe yaroɓe ɓe dañani hitande ha fayenma duuɓi joyya ɗum woni ko teska hen kene fotto wonde 1.6 e jeenayo suka woni ƴewdaɓe tawa ne jogui paludisme e nder ɓalli mumen taw ko sukaɓe tokosɓe tampuɓe no fewi hande taweteɓe e nder cuuɗi safara taweteɗi toon to Kadiola e nder muɗum kala kene fotto wonde 1.6 suka tawa ne jogui ɗiɗon paali kene wona 1.6 e jeenayo debboɗo sa puɗɗima hebde vaccin ji mumena ɗum noon koye 11 goto on tigui woni koɓe ballodirta ngam haɓade oɗon ñaw woni sina wold ɓen goni wallitoɓeɓe ngam haɓade kala kene wiye paludisme e nder leydi Mali to leydi Mali keddoɗen ha joni to Burema ko otoji ɗiɗi jana e lawol fade toon to Tombouctou ɗino toji ɗi noon wonno hen ko yimɓe fanoɓe toon to Tombouctou nde tawno worɓe janɓe e meɗiɗon otoji ɓe dañi nawde ɗin otoji ɗiɗi ɗacci ɗon nawi wone worɓe wonnoɓe toon kala koɓe jogui noon ɗacci ɗon rewɓe nayo kam ene wondi e sukaɓe tokkosɓe e wiide jayde Mali acti nandiral fuɗɗima ɓaƴodirde hakkude syndicat jangguinoɓe kame hoorejo jagorɗo leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen on hollitti hakkude mabɓe fotani wonde protocole kala ko metti ɓen jangguinoɓe ɓe poti ko tinde kamɓe laamu ngu hayso laamu wawa wadde kala kama oɗo saaha ma dañ koɓe mbaɗi artude e sifande 15 octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 ngal kaldigal toɓɓe kalnoɗe kala ala hen kala ko fuɗɗino sinede e laamuji guila tan Ibrahim Boubacara Keita ha yetti Ba Ndaw ha yetti oɗo saaha mo gonɗen kanko noon Shekila Maygawo holliti ko wona ɗum ko ARP kala ko wonno koɓe joɓanoka oɗo saaha ma laamu ngu dara hen ngam ƴewde weltindeɓe haɓe mbawa hebde kam hayso tawi wona kala
accident musto baɗɗo lawol RN24 ɗum noon ko bis compagne AK transport ko on tigi yanodiri e nder camion goto ha ganduɗa waɗi hewɓe gañiɓe hen e nder nokku biteɗo Katti ɓen kala noon nawama to hôpital mo Gabriel Touré mo Bamako procureur de la commune 6 mo Bamako oɗo sa dartini yamiri rewɓe tato nde beddete e kaso ɓen rewɓe tato noon hanki kamɓe kala ɓe beddama e kaso mo Bamako jeeyi sababu noon kamɓe rewɓe ɓe koɓe hinde lesbienne woni koɓe debati en ko kamɓe jeltitta e koye mabɓe kono kadi rewi ɗon ko kiram hakkude Oumou Diarra kame Oumou Koyate ene wonde suka debbo goɗɗo biyeteɗo Hattuma o noon o wonno ko toon to France kanko Hattuma o noon kanko wonno sehili Oumou Diarra kono kadi Oumou Diarra ne wonno sehili Oumou Koyate caggal mum noon nde o yiɗodiri e biyeteɗo Hattuma o oya noon waɗi hen kiram mawɗam no fewi ha dañi yaltinde audioji e vidéo ngaji cattuɗe nder réseau sociaux ɗum jeeyi sababu noon aɓe ƴettodira hen ha gonnoɗo France o arti gam yidde habde mabɓe ɓe dañi noon portude plainte gam rewde to banggue drogue wasa rewde to banggue lesbianisme kono ala ko gasi oɗo sahano ɓe beddama e kasso ɓoyata ha ñawore mabɓe gam ɗen gueɗe koko kaɗa e nder leydi Mali sen giwi to Mali koto Guinée Conakry Alpha Condé weddima konngudi mum gam wiide caggal hande kala ko heddi hen kala kay gollotoɗo e laamu leydi Guinée ɗo mbawɗa wonde kala a weɓirtaki halis dani hen no biyeji comme banque ala jeɓirteɗa koko fati e banggue monnaie électronique jafuɗon ko fati banggue carte électronique woni monnaie électronique ɗum ko kartal ma jogotoɗa so tawi tan woni a yoɓama jahata koye robot nanna jaltina halis maɗa ma ande kam ko jeɓeɗa ma ande ko dañƴa ma ande ko mbawɗa wadde ka wawani wadde ɗum noon ko haɓade guyka e nder leydi ndi kala tan jagorɗo mo weltaki e ɗin konngudi e wiide Alpha Condé yo haɓɓu bagasal mum ha laaɓa iwa e nduɗon suudu jagordu leydi Guinée to Guinée keddana joni jillu cukko hoorejo banque mondiale Afrique de l'Ouest kame central kala woni Ousmane Diagane malinajo toɗɗaɗo guila hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas guilne o toɗɗa waɗi jillu makko toon to Guinée Conakry hande ma o yaha toon to galle Sékou Touré ma o joɗoɗo e Alpha Condé hade makko joɗodade e ɓen étudiaji janggoɓe taw ko toon to duɗal université mo Gamal Abdel Nasser taweteɗo toon to Conakry to Côte d'Ivoire oɗo saaha mo gonɗen ko ƴellidde Côte d'Ivoire ƴellidde ko fate banggue oɗo saaha ndema leydi ndi ɗum jeeyi sababu hanki hoorejo jagoɗe leydi ndi woni Patrick Achi hanki yaltini konngudi mum o holliri programme hoorejo leydi ndi oɗo saaha ko heblude kene wona temedde joyo ujunere suka ko fati e banggue ndema hakkude ananas kam ene wondi e mangue kam e cacao e banana yoga e karité e goɗɗum kala ngol binditagol noon fuɗɗoto ko 2 lewru septembre hitande ujunnaje ɗe nogas e goo beele ɓen sukaɓe enen jogo fannuji ngarɗuɗiɗi no fewi to Guinée Bissau Oumar Sissoko e mbaalu ñande 19 lewru mayduɗo hen ndo toon to akkara lamorgo leydi Ghana wo dañino sudde toon konngudi makko gam hollirde hakkude makko e Nana Akufo Addo ɗon ɗo joofi CEDEAO foti ko haalde Alpha Condé tuma kayde fini subaka tan uddi keeri mum hakkude mum e Sénégal Sierra Leone Guinée Bissau wiya ka waɗani ɓe gonani e guerre ɓe galda caɗele ɗum noon CEDEAO fotano jabde ɗeɗon gueɗe tene kadi o hollitino o nelata jamais o nelata wonande jagorɗo makko yo siifoy siifande nandiral yo keeri ɗi guddite kono o arte konngudi ɗiɗon o holliti gañgu ko mawni ko kala walla gañgu ɗo wawi wonde kala tane woodi pour kaldigal jaam arta hakkude mabɓe ɗum ko caggal nde siifodiral hakkude nandiral konin koɓe leydi Guinéji ɗiɗɗi kala tamboto ndenka e kisal ɗum noon ene gasa ɓooya tahama keeri ɗi kala guddite to Burkina Faso kene fota wonde sembeji dendinaɗe hakkude police e gendarme leydi ndi ɗin sembeji noon ɓe inniri ɗum ko Bélière ɓe noon mbaɗino wango mumen mbangoyinoma e nder leydi ndi ha tente nokku biyeteɗo Mado ñalawma hanke ɓe jooɓima toon pittali jeeɗiɗi taw ko ɓen seɓɓitiɓe joguitiɓe armeji ene tawe e nder diwan nokku biyeteɗo Same Tanga e nder leydi ndi toon Nigéria Kaduna état mo Kaduna toon bifta toon kene fota wonde 150 étudiant walla mbiyen élève taw ko wonnoɓe ɗoygol mumen
e galle ɗon ɗo ɓe jangganno taw ko oɗon école hoori mum ko internat ɗon tigi ɓe gonno ko ɗon ɓe bifta e ɗoyngol maɓɓe taw ko worɓe jogitiɓe armeji kamɓe kala koɓe 150 ɓe gonno hen 25 étudiant dañino dogde hen 25 élève dañino dogde heddiɓe kam ha oɗo saaha mo gonɗen andake taw holto ɓe nawa dimanche jawtuɗɗo hen o e nder hôpital e nder diwan Kaduna kene wona yimɓe jeetato en fumiére goto wonde bébé goto ɓe goni biftaɓe ha ɗo henna cuwa taw a yitede RD Congo ha hande ne tawe toon lora bagbo gam nottoyiɗe toon bismago Jean Pierre Bemba on Jean Pierre Bemba noon noddirima ko dewgal ɓiyum ene waɗa dewgal kanko noon lora bagbo o nottima hanki o hollirama toon omo wondi oɗo saaha e ɗoftudiɗomo ɗey tan kono joom suudu makko biyeteɗo Nadi Bemba on tigui tawa mo wondi kono kadi o artata ko jeetati nduɗo hen lewru toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire mawo joɗoto e ari kona beje gam yewtidde ko fate banggue oɗo saaha gurdam leydi Côte d'Ivoire to royaume Sarifa woni Maroc hanki roi Mohammed VI fuɗɗi golle mum toon to fees gam oɗo saaha darnude toon isine payidinde no fewi watto fewnude kala kene wiye vaccin haɓade mborosaji ha tenti mboros mo coronavirus ɗum noon fuɗɗoto koye nder tan ɗiɗo hen dumunnaji e ballodiral taw ko sifande hakkude makko e Sina forme woni tan gollorgal forme goto mo leydi Chine kame Suède wa ɓeɗon ballodirta e leydi Maroc to Guinée e Côte-Royal cakkitoɗen kabruji meɗen fettande fettunode toon taw koye fawru moftirdu kaɓirɗe armée leydi ndi to bata e leggal biyetengal kawan toma ha ganduɗa kene fotto wonde nden fettande fettunon toon taw koye lewru mars e nder ndeɗo hen hittande ha ganduɗa kene wona 1jeeɗiɗi neɗɗo mbasi toon pittali mumen kene wona 115 neɗɗo gañi hen gañande musɗe no fewi koñinkoɓe ɗiɗo hanki ñawama toon to bata tribunal mo bata duuɓi 35 ha duuɓi 50 e kaso ngam yeebadeɓe ha ndeɗo henna fettande mawde waɗi toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande oɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena